golle gadi haala kon ko haala wattinto golle wima heddotake wadde haɓade konen heddo e haalede ha jam ana ɗuɗo maɗi ñinɗa ananataɗo men seeɗa ɗum ko modèle wiine fa ɗum ko modèle woni ɗo on ɓe naata ɗum modèle gata on tem fa ala o ɗum fof ɗuɗo wuccamama mo a jara wona hen a jarama ko jaram yalla waɗema barke kay Ouais, c'est comment mon gars? Yeah, cool, nice. Ouais, ça fait un pas Maji? Yeah, Joe direct. Yeah, sinon, Barkam tout va bien, non, Kelle? Yeah, alhamdulillah. Alhamdulillah. Yeah, no Ramadan, Barkam, ça se passe bien? No Ramadan, Golo, mashallah. Yeah, alhamdulillah, c'est bien. Dawa ni gorda. Yeah, wallahi, Modou. Badem Darek, I'm gonna come again. Comme d'hab, quoi. Gaïde. Yeah. Wallahi. Inshallah, Mahmoud. Oui, entrez? on a entré ko min hamma so salamu Alaikum salam. ɗum waɗi On a un masso. ɗum waɗi merci ɗo kañum kay Non bada? woɗi machallah Sil. yettata No galloy? woɗi machallah Modou ni. jam Ah, tiens. Merci. Inshallah. On aime. Bismillah. alhamdulillah ba musique wallahi merci Non, haydara ɗum ko aduna ɗum. ɗum ñanden ko wallahi merci Non, ko ɗum hejjirama ko haydara. Boy ga wayrim nande ni wayri haalude makko no feewi. Ley kifsi joni hakkunde amen moy lolu dal. Mais ko c'est quoi de neuf? komi jannode lawol tan komi bonnude hunde tan kawrume jeune goto tan o wi kam ko on gonɗoɗo wi Oumar Sow pe ono par Wallahi ko min wallahi. kedi boni Ko min. galle wonko bonɗon de woni pirbol gallo parabol ke oto kadi wi kam parabol ɗum fof waɗa caɗe gonnon koye ñoƴƴi tan ɗum ɗo ñoƴƴirguel ɓaleejo a faami joni noon o wi kam yimɓe natti arde dal kala to ñoƴƴum tan ara tan ko ɓowɗi eyo joni probléme ala fara mi ƴetta bagage am comme ça sans plus tarder yimɓe jaaha quoi nani fara mi ara joni mbeɗa mi ara est ce que Umzo. Ciao. alana probléme inchallah mbeɗa mi ara ma ngi ñëw léegi so gonɗo komi kersut non haydara mi hersonoɗum galle ɗe ko aduna tan yimɓe jaaha wan no gorɗa juldidere yangel goɗa affaire ñewtolma e fof ma degam pari wallahi mi yina joom tawi Europe o wi kam joom histoire parde ɗo en janggoɗama wat ɓeydeme nono yima anda mamade ha joom so wartoto o hiiri de waɗi kay hamar wayan ɓoccon ni en negi tan wonde dagal ngan tuɗumdana o hiiri de imo yiɗi de o yantre ala ka way komin hamma sow mi heeɓi bawɗe feewni perbol e ɗum ɗo mi addi guiƴam umaroy ar assalamu aleykum maaleykum salam kawoy ko fewna pirbol umra jagduma ala kawoy fatta ko koyno ko fof sa wiyat dukaran hannde bona fof bona machallah joni o ko neɗɗo moƴƴinde ken min tinano ñande ko mbaɗuno ko kanko wa fewni pirbol o ɗum ɗo telde yimɓe ɓe mbawa arde musidɗo an fena pirbol bismillah similma a jeeya jom makko rewi amen pila bonni amen salamin télécommande walla men télécommande nan emen tan a naati e goranda jomum no somiran ɗumini ko jarade fir mi tinan gonɗon tan ko ñoƴƴi tan soko wiyam tinani jon kay mara ko fendu alam harmini montami jon kay mara awor har min ko keɗo tan har min montami ala ko ko ɗum se jogue ɓattande pewɗo fattano fewde wondi oɗo ko so jangga jam mo watta ko ɓuɗum bon o ko ɗanni mo sewi o mi pari ñoƴƴirde dokku sa jaggañum jam jam mo watta ko ɓuɗum bonde wona won accede galle hono waɗa goranda ana wuccira mo goranda kanko mon piltere ha wona on minen gonɗuno kono jogui mbaɗa waɗa heewi wona joɗa mbaɗa rendi gorko mawɗo kelle fa
Wala kon wa anda hajar. Yo marum ma jam ko Aba wa. man ko ya. Ikaw. Alhamdulillah. Ebe. Anga. Kumore. Yo. Unangacha. Akala anga jonon na furi. No, jaran wallahi jaran. No, jaran wallahi. Na kawe ma. No, wallahi no, jaran. Alkai. Jago. No, Haidar gungul tan. Gungul tan inshallah on jaram. Gungul tan inshallah. Gungul tan inshallah sala jaram. Inshallah. Yo, njafara ko benno ko fa passé ko de. Ko sheban tan. Jumra ko majara ko wallahi. Ko majara. Yo, chamina. Na i woku yalla ay ko jomni mashallah ay jom anhis avant de gatti joni ala fu mo jumara ko julel moƴƴel machallah e ñade moƴƴan yande yimɓe ɓe anda